Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere suɓane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni tikke gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam Trésor heedi to Demet to ɓokki sarankoɓe ko on trésor yoni ha ton to cenel sakoɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji demgal Pular ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñalawma hanki o tawtoronoma gonɗon seppo ngo yuɓɓinno koninkoɓe leydi Sénégal caggal nde ɓe gonno e mawninde on ɗon ñalawma teddiniraɗo koninkoɓe kilométre uji 5 ko ɗum woni koɓe ceppi e nder lamorgo ngo o Dakar Cheikh Tidiane Dieye jagoɗo kalfinaɗo diƴƴe kam e Sénare fawi hayre arwonire tufere ɗum koko yewiti e forage mo Kanel kono ni kadi kanko jagorɗo ko ɗon tigui o fuɗɗori ko yuti e guinol golle nden e ɓoore nde jagorɗo o jogui gam hokkude yoga e diwanuji e nder leydi ndiyete ndiyam celluɗam ma en ketto hen Mamadou Sadio Diallo maire de la commune mo Kanel e nder kabaruji ɗi ko yuti ala haali ñamande suuɗande ha joni de haala muɗum ene jokki haalede e nder leydi ndi ko hesɗi hen ma en jaadu hen e cimtol ngol Elhadj Abbas Sarr kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum kala nana e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni musidɓe tedduɓe heddiɓe hettiyankoɓe haalirde pinde radio sawtol ngol eɗo follo an mariste villa 92 S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pular eɗen puɗɗoro e ko yiwiti on saaha mo koninkoɓe leydi Sénégal goni e mawninde on ɗon ñalawma teddiniraɗo koninkagu e nder leydi ndi ɗum mo noon waɗi ko e ñalawma hanki o ɓe juɓɓinino seppo gonɗon seppo noon ko ine tolni e kilométre uji 5 taw ɓe guinniri ɗum ko randonnée pédestre moɓe mbaɗi ñalawma hanki o taw noon ɗum waɗi ko e yesso tawtorede hoorejo o leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e titonde hitande hikkande noon ko koninkoɓe
wallidiɓe Jeux olympiques hitande ujunnaji 2026 mo ganduɗa kay ko Jeux olympiques de la jeunesse jubinteɗo ɗo e nder leydi ndi no wayno kanko horejo leydi ndi tawtornama hono ɗon mo ganduɗa kam woni randonnée pédestre mo ganduɗa kay yuɓinino ɗum koninkoɓe leydi Sénégal ɗum noon waɗi koye yeeso tawtorede jagoɗɗo kalfinaɗo ko yowiti e koninkagu kam e mo ganduɗa kañum woni chef d'état major général des forces armées mo leydi Sénégal hollitama noon no fandande kay ko ngam ɓeydade e jokkodiral hakkunde koninkoɓe ɓe kam e ɓesguli ɗi so en gumima e on ɗon fannu kaleni ko yowiti alhaali ɗenɗalle ɗe ndewani lawol ina jokki ha joni nder leydi ndi e subaka hanki o sanga waktuji jeeɗiɗi ko laana woni ko yiya toon to ngoral maayo Mermoz ɗo waɗani ambassade mo Soudan ummo noon ko laana tan yiya ene jolni e bidongaji essence hani e sachet ndiyam e gueɗe goɗɗe ganduɗa kay ɗum ganduɗa kañumen goni waɗoɓe ɗen noon ɗalle ɗe ndewani lawol kutorto kono laana ka tawaka hen hay goto caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓeete e Kabra on ɗon kabaru ɓe tellima toon ngam jurnitade holno gueɗe ɗe jaari ɓe tawi ɗon noon ko kanɗon laana tan ene waɗi ɗen ɗon gueɗe ganduɗa kay tawama e nder muɗum koye on saaha noon kamɓe dadiɓe ɓe gudditi hen losko ngam famde holɗo laana ka ummi e kabaruji keɓaɗi hollitama wonande kay laana ka ummi ko toon to yen noon ko nokku tawateɗo toon to diwan mo Rufisque kono noon on ɗon kabaru suwa taw lawɗinende wonande kay haraleɓe leydi ndi. Pindi radio kalen ko yowiti alhaali faggudu e nden yewtere nde yuɓɓinno FMI e gardugol directrice générale o kamɓe noon ɓe kolliti oɗo saaha joni ɓe mbaɗani exigé woni kay leydi Sénégal nde yoɓata on ɗon dette biyaɗo woni nden ɗo ñamade suuɗade ko ɓuuri yawde e yacare ɓe kolliti so tawi leydi ndi yiiɗi ene wawi sabbade ha heɓa ko ɓuri ko hen labde ngam wawde natande e yobde nden ɗon ñamade e suuɗade wini ko cimtolngol e lasa bassa caɗele ina jokki teskede e alhaali budget leydi Sénégal ko ɗum saabi laamiɓe leydi ndi ina jinno sifanede programme kesso toon to fonds monétaire international ɗum laataki caggal nde ɓe ɗaɓɓoyi ɗum toon to Bretton Woods hollitama e on point de presse mbo directrice de la communication de l'institution financière Bretton Woods arti e ka Sénégal o holliti FMI ma jokku yewtidde e ardiɓe laamu leydi Sénégal ngam wawde sifandirde men ko laabi caggal nde ɓe jurniti ko wiyete ko ñamande suuɗade ha ɗum gasa ala fof teɓe ɗaɓɓiti remboursement anticipé kanko directrice de la communication o holliti wonde maɓe jettin ɗum conseil d'administration mo fonds monétaire international o holliti kadi FMI ha hande ma jokku yewtidde e ardiɓe leydi ndi ngam wadde finalisé ko heddi ko e yurnitade réforme aji kesi ngam tugnade e ko laabi beele ina keɓno programme kesso e leydi Sénégal ɗum ko kongi Julie Cragg ko kañum woni directrice de la communication de l'institution financière Bretton Woods et on point de presse mbeɓe juɓɓinanno toon to Bretton Woods kalene on ɗo jeeyi baɗɗo e ñalawma henki o ɗum noon o waɗi ko toon to Mboro ko suka goto woni ko hawri toon e ladial ñalawma henki o ɗum ko caggal nde o wonno e fewnide on ɗon moto pompe mo ganduɗa kay ko pompe ndiyam ɗum noon waɗi ko sanga waktuji sappo ñalawma on ɗon saaha mo fewnidata on ɗon moto ko henni on ɗon moto pompe Massimo ko ɗon woni ɗo hawri e ladial caggal nde soldateɓe faabu e nodda sanga waktuji sappo subaka ɗum noon waɗi ko toon to legal biyetegal Diamaguène tawategal e nder commune mo Mboro Est Goski on ɗon suka noon oɗo saaha joni nene tawe toon to morgue mo hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh gonɗo toon to Tivaouane ngam autopsie ko noon kadi losko udditama ko yowiti on ɗon fannu ngam famde sababu sifa mayde on ɗon suka Pindi radio Lat Diop caggal nde o yalti toon to suudu dumbirdu faade joni ko cente yimɓe woni ko teska moni kala nena yaha toon ngam yiddude makko ko noon kadi ngam salmindemo e on saaha noon
mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz kañum ne kay hino toon to galle makko ngam salminoydemo ko noon kadi muññidemo ko yewti alhaali on ɗon mo ganduɗa kay omo rewira ɗum caggal nde o yalti suudu dumbirdu tawa ko sous contrôle judiciaire mo haɓana ɗum ko wiyete ko jawo électronique ko addi Barthélémy Diaz woɗɓe mo ganduɗa kay ko kañumen goni heptinaɓe e ko yewiti espace médiatique mo leydi Sénégal kañumen ne jehino toon ngam yiddude makko ko wayno mo ganduɗa kañum woni Abdou Nguer Hani e Ahmed Ndoyi e woɗɓe mo ganduɗa kay ina teska e espace médiatique e nder leydi ndi so en gummima on ɗon fannu en jaltata lamorko ngo Dakar mbaɗen tabal jeena toon to diwan mo Matam to falde Kanel e ñande aset nde jagoɗɗo kalfinade ko yewiti e diƴƴe kam e Sénaré artima toon guddirgol golle ɗum koko yewiti on ɗon programme nden noon e ɓoore nde o jogui ngam keɓgol diƴƴe taw ko diƴƴe jarateɗe hani e juɓɓitingol yone jogo e nokkuji ganduɗa kay diƴƴe ne tampini ɗumen koni tollunen e 30 milliards taw ko peleji meɗen franc CFA ene anniyi e nannede on ɗon fannu ene wayno noon cérémonie de lancement o noon waɗi ko toon to Kanel yeeso tawtorede hilifaɓe falde ndete maire de la commune mo Kanel Mamadou Sadio Diallo suuti toon konguɗi ko kanko woni ko kettoɗen e ballal musidɗo meɗen Djibril ɗi Kanel wona ndiyam tan mankirono Kanel mankirono ko ndiyam kono mankira kadi ndiyam laaɓɗam celluɗam mankere ndiyam celluɗam ene adda rafiji ene botno kutorɗe e kaɓirɗe ɗum ɗo fof noon eɗen ñaagui leydi ndi dental mum wallate en safrani en ɗiɗo ñabbuji ha hankadi mbasen daɗede oɗo bag Kanel ene heewi caɗele kono hande ko kanko woni ɗo toppitiɗo diƴƴe Kanel ne wonde probléme goɗɗo mo ganduɗa so tawi togo toɓi caali ɗiɗi ene becci to wuuro ngo haɗa wona leeɗa wonɗu yaltude yimɓe juuloyta jama école aji janggetake rewɓe jaata jeere sene caggata nodduɗen ko laamu ngu yo ar walla en hen e service aji ɗum toppitiɗo alhaali diƴƴe tuɗoɗe walla bantoje ɓe mballa en ɗo ɗum ɗo safora ko ɗum ɗo wonno ko ɓuri wadde haqiqa e mana ko kalnomi Allah jarama on jarama e wonno ko Mamadou Sadio Diallo maire de la commune mo Kanel e on ɗon cérémonie de lancement wonande kay enden ɗon eɓɓore nde jogui jagoɗo kalfinade ko yewti e diƴƴe kam e Sénaré so en gummima to Kanel e mbaɗa tabal jehen ha toon to banggue worgo leydi ndi to diwan mo Kédougou toon noon yuɓɓinama toon kolol 16 ɓiwol ɗum koko yewiti e mawninde remru foño e nder diwan mo Kédougou ɗum noon waɗi ko ñande aset jawtuɗo e dow gardogol Aissata Aya Ndiaye e goto e dilloɓe ko yewti on ɗon fannu e nder diwan mo Kédougou on ñalawma noon teddiniro ɗum ko jagoɗɗo kalfinaɗo jangde e leydi ndi e nonne kadi e jagorgal kalfinagal ɓesguli Maymouna Dieye kam e Moustapha Bamba Guirassi e cimtol Alassane Seydou Fall ñande aset sappo joni lewru noon wamata tan ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi mawnama ɗo nder keyɗgu ndi ndemri mbiyetede foñño ɓe kewtti laabi sappo e jeegom ko anni mawne ɗo e nder région he ñalawma o noon yaari no hannirta ni waɗi seteji ummiɗe ha toon to Dakar waɗi kadi ummiɓe ha toon to leydi Guinée Conakry ngam arde hawrude oɗo ñalawma hajja Aissata Aya Ndiaye ko debbo dariɗo ɗo e nder région mo Kédougou ngam yo foñño o ɓamto mo tawa kadi e dariɓe kadi yo o ñalawma yuɓɓinde o arti kanko e wita rewɓe ɗe ummoto daro mba ɓamtade jagguɗo miɗo andi yetti on noon mi jaari on mi weltanike on wonmi andinde rewɓe ko golle tu yoɓata joɗagol ko londe retina mi ñaagike on rewɓe Kédougou immoɗe daro ɗo ɓuri ko dari ɗo dewal man Kédougou hay goto waɗanta on ko enen waɗanta hoore men daroɗen e sukaɓe men ɓen daroɗen e taniraɓe men ɓe mi jogui komi haala ko heewi kono mi wawata on jarama kala battiɗo ka organisation ɗo o jarama ñalama ono mawɗinako toon to école Bakadan Soko gonɗo toon to legal Dande Maayo ñalama on teddino ɗum ko mo ganduɗa kañum woni Moustapha Baba Guirassi woni ministre de l'éducation nationale Maymouna Dieye ministre de la famille e omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sylla maire de la commune de Kédougou kanko Ousmane Sylla heɓani arde ari ko goto conseil makko Bintou Diawara Ousmane Sylla o wi kanko e maire Aya Ndiaye ana hande ko hanki maire Aya Ndiaye ko nene makko ko maire Aya Ndiaye tettimo kono mo tettima
wata saɗa yande wata wi ko kanko liɓuma wi tun a yani kono yiɗandi tetuɗo makko faalaɗo yara yeeso. Maire Aya Ndiaye o édition fonño ɗo Ndiaye Diatta ko be heɓa ɗum ha iɗen andi fonño ko wonno gila law fonño no teddina gila law kam men sa heɓi koɗɗo tedduɗo ko fonño. Ñalawma ko ñalawma gonɗa ko teskaɗo golle makko juuɓi no hannirta ni ko ɗum saabi ko ɓuri hewde administration o ari tawinati ɗum omo ganduɗa kañum cikku gouverneur toppiɗo kala ko fate développement woni Alhaji Mouhamadoul Moustapha Gaye. Alassane Saydou Fall Kédougou Pindi radio. Ñande aljuma nde yuɓɓinama toon ñalawma heblo ngol noon heblo no fawti koye janguinoɓe tawateɓe on toon diwan ko yuti hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi fayi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ngol noon heblo noon waɗi koye yesso o gardogol jagoɗo kalfinaɗo o jangde leydi ndi Moustapha Mamba Guirassy kam e wallidiɓe muɗum ɓe union européenne en kettoto hen biyeteɗo Aissata Pete Diallo kam e Mamadou Diallo kamɓe ɓeɗo kala noon ƴetti haala mabɓe ko musidɗo meɗen Alassane Saydou Fall joɗiniɗo en aton to diwan mo o Kédougou. Formation vraiment no waɗi importance wallay men heɓa diplôme amen Capon et puis en numérique aussi côté ji ɗiɗi fof no waɗi importance vraiment formation on ko extraordinaire. Caɗele ɗe mi yi hen nder formation on vraiment pas beaucoup ko parce que rek hari mi wowa wadde manipuler machine kay ko ɗen ɗon caɗele rek mais vraiment formateur ji ɗin ɓe wakkili vraiment ɗum ɗon no waɗi importance non seulement nini kam wonɗo mi wawi manipuler machine mi wawi huɓɓinde machine mi wawi ñifude mi wawi natude Google jiɗi mi drive fof mi wawi nadde application ɗin ɗon vraiment har ɗum ɗon fof mi wawatano e nder machine mais actuellement ɗum ɗon fof mi wawi wadde plus que formation ono jogui importance a wata arde joɗɗa ɗo 1 mois on fof haraɗa jooɗi walla a waɗa présence 1 mois walla naggam a formation ono jogui important parce que formation à distance ça te permet wona kamma continue a waɗa suivre formation o ɓe waɗa recueil devoir ji maɗi présence ɗuuɗa ifade wallitike men joni mais waɗa ɗo formation men yaltiɗo mi waɗa pratique direct kap ɗum ko ballal buy mbeɗa weltani ɓen ɗum ɗo formation men janggi oɗo module 0 min fuɗɗi ɓe jangguine men ko honno men waɗi windirta devoir ji ɗin ka nder tablette ji min randa ɓe jangguini men kadi ko honno men waɗirta classe on wiyete classroom ko honno men waɗirta e jande ɗen classe haram à distance haram bon kala no jooɗi ka saare mum mais manam mi waɗa réunion e hoore ɗum e hoore on classroom chaque le 15 mi waɗa kadi réunion en ligne en capannayo e jowo 45 enseignants titulaire du COAP. En keddoto e fannu jangde ton to Guédé village yuɓɓinama toon ñalawma dokkirgol jeenaji fewde e elewaɓe wonɓe on toon nokku ɓen tambiɓe jangde diwan o jonni darde jangguinoɓe wonɓe toon ko noon kadi ɓe mbaɗi erago e laamiɓe e diwan o ne mbattorta ɓe ganduɗa kadi goni e jangguinoɓeɓe ha gonko men wawa yuɓɓude en kettoto hen Mamadou Seydou Sall o yewtidi ko e musidɗo meɗen Siley Thienel. ñalawma hande o kawriɗen ɗo ko wadde célébré excellence noon firti nattude e yimɓe teskitari cuɗɗa hen ko ɓuuri teskede donc onon sukaɓe hande heɓeɓe jeenaji ɓe wonno janggindi wona hunde wemde janggindi hunde sattu janggindi ko hunde ganduɗa kal baɗowo ɗum ko pellital tigui wonnat ɗum neɗɗo ɓe wonno a finat wona e haalde guel subara hi kaldaɓe wona hen nama wona hen nangol mumen wona noon ɗum ɗon fo saɗa waɗa ɗum résultat waɗi aɗa foti yettede Allah jarama on jarama enseignant ji Sénégal no yetti on Podor nouvelle vision no yetti on commune de Guédé village no yetti on on parents neɗe kayne min mbimo on jarama waw goto nde wonno jangde hande ɓe ɓaali nde a fina aɗa wadde ɓinguel ma comci sa gayni comci mbiyeɗa adde kaye mbiyeɗa adde kaye sukaɓe joni kalda o manawra so ɓuuɗi joyyi wodo soodi minen e Mauritanie namen janggannoɗa ha garmin tottita joni jure ɓinguel fof ɓe totte hunde donc onon jibinaɓe son waɗi on effort onon totta ɗum sukaɓe mom ɓe mbiyat mum tan ko wawa goto yalla newnu jangde noon wona hunde famɗude hande won diɗo ko famɗo suuru heewo lamin donc mbaɗe feere jangginen sukaɓe memɓe soɓe janggi ɓe pirti kamɓene ɓe garta ɗo ɗumeɗen ɓe nafa meɗen nde wonno jeeyede e nokku e jibinede e nokku wona goto mbaɗe feere gonen jeyteɓe e nokku hoto men bo soko dañi tawno artir ɗo yenti ina nafa yimɓe gueɗel hongeñel min kaɗan tan e jangde français min ƴeewi min diini on en hen jeeya ƴewɗo daaraji jangguinoɗe alquran min cuɓi hen daaraji ɗiɗi hen goto ko Boy goɗɗo ko Médine Fresh ɓe garɗo kamɓene ɓe keeɓe hen gueɗe mabɓe wasa wiyede tan heedi ko ɗo e français minen ko koteji fof min daara koteji fof min ƴewat to ɓamtare gueɗe min ƴewat ɓamtare département de Podor ko am handicapé garɗo ɗo joni o minin ji Cheikh Ly ɓeɗo rokkuma doléance jetanɗa minen ministre de la santé le probléme makko no réglorde goɗɗo ko mairie o mbiyami handicapé oɗo yen mbaɗa feere ƴeew manda organisation ma budgétaire no waɗi beele hasko bourse mensuel beele ma jomum dañi
so wawa wonde ne ƴeewen enen yaltuɓe ɗo jiwano mbaɗen feere ne liggirde ɗum chef liya kam mission principale dokkuma walla na men oɗo ngel montagne par ce que moto baɗo déplacé Podor Guédé parce que c'est au niveau de l'action sociale walla hannde kono gonenɗam ngel mon mbaɗ feere oɗo probléme waɗe résoudre. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. En kalat e ko yiwiti e cimtol meɗen diine ñalawma hande o kalen e gunɗon jillu diine l'islam kam e jokkere endam ngu woni wadde ceerno Jalaluddin Ba kanko ceerno Jalaluddin Ba noon o gasni jillu makko ton to falde Kanel ɗo o tawetno e yontere e yawtunde nde ko caggal hande o yetti ñande alkamisa nde ton to Njot wuro Mango wuro tawatengo e nder commune mo Hawre e nder falde Kanel kanko ceerno Jalaluddin Ba ñande alkamisa ko tati ndu ko ton woni ɗo o yetti gonɗon wuro ko ɗon ni woni ɗo juuli waktu aljuma o caggal muɗum noon kanko ceerno Jalaluddin Ba o daɗɗi toon batu ɓe ganduɗa kañumen goni e jeyaɓe gonɗon wuro kolleri e weltare mumen e garangal ceerno Jalaluddin Ba e nder wuro ngo ko kewal julɓe timmogal noon ngoni ko tawtorno julgol aljuma e on ɗon ñalawma en kettoto hen cimtol ngol musidɗo meɗen Ɗaha Moussa Ba de wondidirɗen e gonɗon jillu diine l'islam kam e jokkere endam ko waɗata ceerno Jalaluddin Ba. Njot andirago wuro Mango e nder commune Hawre falde Kanel jaɓɓimo ceerno Jalaluddin Ba e ngun jillu makko diine l'islam e jokkere endam jettogol makko ɗon woni saha mawɗo e on jamma alkamisa 13 lewru ndu ko ɗon ceernajo juuli aljuma juulal ngal o ardi e tawede kewal julɓe timmugal kono no aduri ko duwaw o timminiri khutba makko. Allahumma ij'al biladana min khairil bilad waj'alha aminatan mutma'innatan ila yawmit tanad. اللهم ارض عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. caggalde juma o juula ceerno daɗɗiɗon batu mawɗo comɗo toɓɓe kewɗe certuɗe jettagol ɗo ceernajo o weltini wuro ngo sanne e gardugol khalifa o ceerno Alpha Djiby Kane. woni min weltare nde min mbawa haalde fodde mum to tolni e amen ɗum ɗo ko Allah tan baɗɗo ɗum o wawi andude weltare amen en foti kono minen min mbawa jangtade mi ɗemde amen ɗum ɗo ko ɗum ɓural ko ɗum fawde l'islam ko ɗum ɓamtare amen ko ɗum dañal amen ko ɗum daɗal amen ko ɗum faara amen ko hunde nde min wasorto e nder julɓe he waso kadi tawmo alda e bakkat ko dokke e Allah hokki min e wannano Allah subhanahu wa ta'ala wi manti kam mi ɓeyda noon la budde min jetta Allah toujours min ceerani yettude Allah kono min jeyta ko ɓeydare so min jiiɗi min mbiya o fa amin ko Madina Gounass ɗum min kofirti sinno woni no ko ƴiƴam mi wiya ko ɗam ƴiƴam woni dokkata e ɓallamen min mbawa haalde min mbaye Madina Gounass ni komin majjuɓe e nder he komin muɓɓe e nder he min donc yomin peeñi ha min mbawi jiyen. caggal nde ceerno woni ɗon jammaji ɗiɗi beltindi ɓesguji ɗi ngol lappol makko diine l'islam e jokkere en ɗam jokki e nder ferlo tindade to ɓundu. Ɗaha Moussa Ba Njot Pindi Radio. Allah jarama a jarama Ɗaha Moussa Ba kongol ma cimtol woni ko uddi jonde meɗen kabaruji nder leydi joni en jaɓanat kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji caggal leydi pudorɗen koto République démocratique du Congo ko ine tolni e capanɗe tati neɗɗo koñumen kay ngoni ko kawri e radial caggal jalgol on ɗon pont fortiné mo ganduɗa kay tawateɗo e site minier gonɗo toon to Kalando noon ko nokku tawateɗo e nder province mo Luabala hollitama noon ɗum bon waɗi ko ñande aset jawtuɗo ete bilan o noon holliti ko ina tolni e capanɗe tato ko ñumen kay ngoni ko kawri e radial
e oɗo saha noon enen jokka yiilede ɓen ɓe ganda kay oɗo saha joni ko majjube e ko yewti e on ɗon fannu. So en gomima toon to République démocratique du Congo en kalati din ɗon sumugoji lefol laamu jogorde wadde toon to République centrafricaine ɓen ɗon ɗiɗo tawa ko lundiɓe laamu ngoyete mo ganduɗa kañum go Anicet Georges Dologuélé kam e Henri Marie Doronda kamɓe ɗiɗo kala no oɗo saha joni kolliti weltare mabɓe ɗum ko caggal nde conseil constitutionnel leydi ndi holliti kay wonande ɓe mbawi e jeeyede e ɓe mbawi jeeyede ɓen ɓe ganduɗa kañum goni ƴamoɓe lefol laamu koko yowiti e sumgoji baloji ñande nogas e jeetati lewru décembre fandu e nde ɗo hitande nde goɗɗen toon to République centrafricaine kamɓe noon ɓe kolliti weltare mabɓe caggal kay ndeɓe jaɓana ko yowiti on ɗon candidature mabɓe jahata toon to Uganda noon e altine hande o ma ɓamtu ɗum koko yowiti e nden ɗon ñaware biyeteɗo Jamil Mukulu caggal duuɓi sappo ganda kay o fawama jungo toon to leydi Tanzanie o waɗa extradé woni tan o wartira toon to leydi Uganda mono wonno ko hitande 2015 on ɗon chef de rebelle mo ganda kay ene rewira gueɗe kewɗe ene jeeya hen terrorisme hani e wargol crime contre l'humanité kam e gueɗe goɗɗe ganda kay omo rewira ɗum mo noon waɗata ko toon to ganda kay ñawirde ñawirde towndu tawatendu toon to Kampela to leydi Uganda kankon ɗon gorkajo ko kanko addino gunɗon goomu noon ganda kay tafanoma gila hitande 1994 ganda kay ine taweteno toon to leydi Uganda ha toon to République démocratique du Congo gasi ha laabi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni en jaɓanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli pudarɗen ko e Ligue 1 mo leydi Sénégal ñalawma hanki o fetti gunɗon ñalngu tataɓiwu eɗen ɗon pottide baɗe ñalawma hanki o teskama hen pottital hakkunde Guédiawaye FC kam e Linguère mo Saint-Louis ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga Jaraaf mo Dakar koko fiya taw fiɗum ko Agel mo Rufisque loggi ɗiɗi e ndiga Tinguède FC ko kam Foli Génération Foot loggol gotol e ndiga Dakar Sacré-Cœur ko Union Sportif mo Gorée foli ɗum loggi nayyi e ndiga Casa Sport ko kam Foli AS Ouakam loggol gotol e ndiga hakkunde Stade de Mbour kam e Sonacos ko Stade de Mbour foli ɓe gotol e ndiga AS Cambérène kam e AS Aslem ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga AS Pikine ko kam Foli Walidan mo Thiès loggol gotol e ndiga kalani ko yuti e barrage éliminatoire Coupe du Monde 2026 ɗin ɗon potite barrage ko yuti on ɗon tournoi mo ganduɗa kay final o waɗi ñalawma hanki o hakkunde leydi Nigéria kam e République démocratique du Congo ko Congo naɓe noon battindi folde leydi Nigéria caggal ne ɓe batti gotel e hojommaji dottaɗi ɓe jeehi prolongation caggal muɗum ɓe jaɓani tirobi ko e on saaha ɓe ganduɗa kañum goni e leydi kam Nigéria caggal muɗum noon leydi République démocratique du Congo foli e Nigéria e fawpeta loggi nayyi e loggi tati République démocratique du Congo noon kañum waɗi qualifié on ɗon barrage intercontinental mo ganduɗa kay ene jogori wadde hakkude mabɓe e le gotiri e leyɗele tawa ko tawatede e fédération ngaji goɗɗi gonɗi e nder windere nde siftini noon kamɓe République démocratique du Congo Coupe du Monde mabɓe cakkitiɗo wonno ko 1974 won saaha ɓe noddirtino ko Zaïre so en gummima e nder dunde Afrique jahata ha toon to dunde Europe kalani ko yuti e on ɗon éliminatoire Coupe du Monde zone Europe ñalawma hanki o waɗi no pottite den pottite Hongrie ko kam huccidirno e Irlande ko Irlande noon foli ɓe loggi tati loggi ɗiɗi Portugal mo Cristiano Ronaldo ko kam foli Armani loggi jeenayyi e gotel Ukraine ko kam foli Islande loggi ɗiɗi e ndigga Albanie ko Angleterre foli ɗum loggi ɗiɗi e ndigga Serbie ko kam foli Lettonie loggi ɗiɗi e gotel Azerbaïdjan ko kam jaɓɓino France kono ko France wattindi foldeɓe loggi tati e gotel Israël ko kam foli Moldavie loggi nayyi e gotel
Italie ko Norvège mo Erling Haaland foli ɗum loggi 4 e gotel e nyalawma hande o ma jokku ko yewti e on ɗon éliminatoire coupe du monde zone euro. Irlande du Nord ma huccondir e Luxembourg. Malte huccondirta ko e Pologne mono wona ko 19h45 ko on saha ɗum ganduɗa kañum République tchèque ma huccondir e Gibraltar. Pays-Bas ma won hakkude mum e Lituanie. Allemagne huccondirta ko e Slovaquie ɗum ganduɗa kañum goni Montenegro ma huccondir e Croatie ko non kadi ma wat pottite e cilagal e nyalawma hande o. Égypte ma huccondir e ɓe ganduɗa kañum goni e Cap Vert. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio ko ɗum ɗo woni komin kamno rubnanade kabaruji nder e caggal leydi kamɓe kabaruji coftal balle en jetti en jarni dendagal ɓen wonnoɓe hen joni men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen Elhadja Bassar to juɓɓudi kabaruji en jetti Seydina Oumar Boun Khaddam Diop ko nan dokar lagal en jettiɗen kalirɗe ceggodirɗe meɗen e oɗo saaha en jetti rédaction mo Pindi radio adi meɗen e kabaruji wonata ko janggo so geno haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamɓe riwdade programme uji ɗi Pindi radio.